bandiraɓe wiyoɓe mimi wimami ha e haaloɓe ɗum mi salmini on ko musidɗo mon guiɗo mon almoguel mon tigiani Diakouba tigara leñol jiyaɗo toon e wuuro men teddugo sintiago cheikh sirajo dina ba woni misra ouba eɗen gandi so tawi a wi misra ouba tan ma hakkille ma yaah e cheikh sirajo dina ba nde wonno ko kanko sintigo ɗo wuuro o sintinigo gam yagnude dina o tigiania o e sunna o kono kadi e jokkere endam almudagal ngal wat noon en jetti Allah no fewi tuma nde Allah jetti hen faldu e nder ngoɗo wuuro tuma kadi Allah lombi jinnaɓe meɗen wawde nawtoyade cheikh sirajo dina ba e oɗo dine e oɗo sunna e oɗo tijjaniya e jokkere endam nde o noddi toon to Madina Gounas ha e ko ɓaari ɗum. En jetti ceerno men mo gandatama hande o ko kanko woni almami wuuro ngo woni ceerno men ceerno Youssouf Cissokho ko ceerno Hammadi Cissokho eɗen gandi nde bisira sintia ceerno watti ɗum ko e juuɗe ceerno Hammadi Cissokho en jettimo noon kanko Alan Youssouf omo tawe ɗo e Dakar ko noonne kadi calminirten ɓesgu ceerno Oumar Alpha toon ma en tawɗon ceerno Baba Ali mo ceerno Oumar wontude e ceerno Abdoul mo ceerno Oumar e ceerno Hammadou Ali eɗen gandi sa wi almudagal tan a haalat haala ceerno Oumar mo gandatama ko e guese ceerno tan wonno yiyata wuuro wadde noon Allah yoɓi mo no fewi no fewi e wonno Allah hokkimo ɓiɓɓe ɓe gandatama wona juuɗe nde wonno wiyede walla wiide baba ko moƴo kañum ara woyanowo bamo woyani ɗum ko hunde hulɓinide Allah noon dandi ɗum ceerno Oumar e ceerno Hammadi ɗum noon en calmini ɓesgu misra ouba fof e calmini jinnaɓe e bandiraɓe e kaldaɓe foof en calmini ɗum ha joni de guiɗo mon tijjanniya ɓaw ɗum ko yettude Allah no fewi no fewi yettande leño ngol Allah kono kadi yettande bandiraɓe Madina Gounas naɓe nde wonno ɓe noddi ɓe notama eɗen gandi udditgol radio Daka FM dendagal yiɗɗo pular dendagal daraniɗo pular noto yima toon e ɗum noon taw kadi ko darde nde gandatama sa ƴeewi ɗum fuɗɗito e to ɗum wattidi to a tawata ko hettere Allah neɗɗo kala ko o jagguiɗo Allah e nelaɗo o jagguiɗo almudagal ma Allah tawma hen en jetti Alaji Abou Ndiaye en jettanimo Allah no fewi saabu ndeɗo darde foof ko golle makko ɗum noon on jarama no fewi min garto e mo ko noonne kadi jettirten Abdoulaye Wolle Ndiaye mo gandatama ene jogui jawdi mum ene jokkira endam ene walla bandiraɓe mum ene walla julɓe ɗum noon yo Allah yummo ko moƴƴi en calmini dendagal bandiraɗo immiɗo to woɗɗi ari notade noddago pulagu noddago udditgor radio Daka FM nde wonno pulagu ngu jiidi nene jiidi baba so tawi en noddi en notodiri ko hunde fonde ɗum noon en jetti Allah no fewi nde fulɓe noddi fulɓe notodiri ɗum noon yo Allah nawra en ɗum yesso en calmini no fewi no fewi en beltima enen kam en dañano arde kono haqqillaji meɗen ɗi ko toon woni eɗen gandi leydi Sénégal e on dumuna tawi deƴani ko ɗum woni ko haaɗi en arde ɗum noon yo Allah waɗan en jaam ko weltanade pulagu ngu tan e jarde ngu e jarde bandiraɓe yoɓe mbimi e bandiraɓe julɓe foof e so tawi won ko ñawi haala ka meɗen ñaago yafuya nde wonno neɗɗo timmani tabitani hayso maayi to nattete ene faaɗi yajani wadde so tawi haali tatima jombani ɗum noon yo jaam wal e nder leydi Sénégal foof en calmini dendagal ko ɓaari misra ouba en calmini Sadatu naɓe en calmini ouba naɓe ceerno siddiki en calmini Sadatu toon ceerno Mamoudou en jaata toon to sunna to calminen ceerno Amadou Bassirou Wane walla ceerno Amadou Bassirou Wane en calminimo en calmini diwano foof ha toon to Fass en calminiɓe foof fedde daade ma e foof salminama en calmini musidɗo men Ibrahima Diaw Diallo mo gandanoma kañum noko dariɗo gam leñol ngol yolto pulagu heeɓa fodde mum diwano heeɓa fodde muɗum en calmini dendagal ardiɓe en to bangge diine to bangge aada to bangeji kala ɗum noon on jarama no fewi ko musidɗo mon tigiani Diago rewiɗo salminde e juurade e weltade udditgol radio Daka FM eɗen mbiya yo Allah moƴƴin yo Allah nawra ɗum yesso ya barke salatu faati Allah waɗa ɗum e lawol pewal nde wonnoon ceerno witani kala ko mbatten hen mbaɗen tan ko fewi mbaɗen ko fewi mbaɗen ko nurɗi mbaɗen ko yaadi e diine o tijjani yaw e jokkere endam nde nde wonno Madina Gounas sintira ko diine e sunna e tijjaniya e jokkere endam ɗum woni haala ceerno men jamma ñalorma ɗum noon en jettani Allah Abou Ndiaye no fewi kankone kadi e hakkillagal makko yajgal nde wonno hunde nde gila fuɗɗi ha hande ko jaam tan daña hen haala caɗele goote dañade hen hay haala wota wiya ko fotaka haalede hen ɗum noon o jarama no fewi on jarama mbalen jaam.